wore ni ni non ba dum wore ba woy amma taw ka min je hes taw mi dan taw misali wo rowani nami ya rowtani min mi rima na ma cukali ma da hala la ba ko to don to don don to mi don don to dun eto to don wala kore kore wada take dum kore kore wada take dum to sai be bi min min jaha imma min jaha hukuma nge imma min jaha ko kuma ko kaado kasoje to kasoje to dum min jahi be gadani men go di tawre ta tawre min bitoy be diime be batay men na be diwu min jahi min bititi be biime min jaha min bitito joni kan den jahumi darumi suka amen sumaila sojenu don tay to non wakati mo mon der kaano gimon to sa war do tammi kaato sai do tikam min jahi to den kan kon na don go biimo a sai min jaha likitar de won hadde kom seria oyi oyi sai min jaato to min ko be tindidi mi famay to yinu sumaila on adiyam o waddi am fa likitar ngi a likitar ne do kan ne an likitar ya diktane annun wala de mi yarai to suka to sai jahumi jahumi jonka mi dari dum sai hajja de dokter don no gollata sai yam mi dari to daga tayi i amma ka an anni nomme sai yam he dotti jo wardo sai garumi o wi an noy wadi mi bimi sai gaddu pilani mo bunu hala wadi o to gadde de don min gadde de rol hammadi don da don min gollana torra gon wala goddum gon wala wana man to daga demu don min gomi don gada kor kor don power go hanne la ha min biya ba jande de bona fata jande de bona fa ena fa rafi min jande on kan woni torri en da pullo toro kom seria pullo toro zandameri pullo ya ka toro pullo ya likitare toro to pullo ya fusa toro gan umen gan sabbi rafi jande ne to jaada atay mu maada fu wallahi atawan dum hoy to jaada go tawda mu maada fu gay ama senini te gaado jamu dengal makko gan kisa gacce makko niddo fu niddo fu tawi falmuma ko falmuma on sai haluma hala sai nodi da dum do makka atawan uleti to amman ayahi abun dunun ayata ananata hala ayata diriul awala goddo tongi o goddo jurmete do ma no wata to go to raki gam majju wadi jande wona e vitte do wallahi hani pulaku meden ummo daro darne alifi watta sukabe mudum mo wattaino suka goddo suka mo wattaino watta durwa watta goddo cukalel gatta no do mbo to wor cukalel kanungel watte fu o durwa daga asawer walone do o duro o yaha o yi'a gam e be ada inde daga wakkati wadai gam wara nyanne rentre ko taye fu e heewi ko keba suka ma ade dum sade gam jon hande jon ko batte mo hande puddi tom be gar o mani jon be jaba inde sukabe gam majjum wadi hamadi e do ko black made en bokko buri dugo kan woni sukabe joni gattano be ro wani yahu be jande atawa kiro ko duudi makka fu toyta ay to dum kanjum woni bone meede joni jangirde yarete gure na sire hadde gure tawa jamirama gatte wana pulaku meden hala gattul ngol non hamadi woni goddo jogade de iltizamu on jogo rena suka janga ka woni golle de e ba jo ada suka yara wana pulaku men no idiri hanu jon jande ba arabune ada suka gadda kokka modibbo kanu kino da hore maada henji a yamata yantinta ko ayaltata to ni pulaku meden to wiye ke o don bo wara janga jande ne don nafo ne bika kan den jo jaran amo gatto amo ba durande ne yayi watto ne kan wiyan yamantamo wiyan yata dara ko woni mo heba hakko jande to pulaku men no wattan atawan suka be rewbe worbe botte watte amma amadi to dum wadi sa anum be janga ane nga dum be gainanga tabe ko dum bitto taytaani wittore fu atawan be boppi dum fu nana su ko kanko woni duroyo mi wala duroyo
ya yo on wala yo go wala lay bo sire ben be gide ha be janga kan bume be golla bibbe men fulbe fotay be gollugo misalu hinde joni hekki kenya no do wita hanne kay bombuya joni men gonno men kalda ko goddo gonno doymo yomu no doymo wi kew yido non ga Allah ike o wadane fi nanane ikew day tinna suka makko suka on ke dul dilum illa huro don min yammo toy non o yayi o ike o don yahum jande min bi hina babbe lagdini jande o yayi bi o bi jande o yayi o ito mi to jonka gonga non on ban ko kimin ujinaji modon didi min fi nanan on amma ko buri nafugo accho mo janga jande accho mo janga inni jande non yari mo goddo ba wala yuro ike goddo wala yuro bin mi nyammo ambona an a goddo bane an a ginnalo no an ko bote gado no me to no bu botano kere hada dun jande mudum wayta be hube jodo be bondi joni kam be bomi ya ha jon kan wakaji gon salo gon wara jon kan salo nana suko wala barke on attudo barke nay bo ya hino to o yidi ton gam niddo fu hamadi e yidi acce to yidi tayi suka mada a wattimo jande go gida o mo burdi goddo do jande ne don laifi ma bane jonta suka a wattimo jande amma jande ne wala e hakkilo ma niddo boko wala e hakkilo mo wawta wawta batin sina dum wadata he to go gida o burni durande e jande ne fu accumo dura accumo tokkanay di na go gida gollal gonnu o subingal o wadata na famongal jango accumo wada da e wawa gattamo jande ne ta kayne o jangayne ne yottaki ko no wadugo bo wadaki tay yonkan duubi gani.